ربي وآدم بين الماء والطين. ربي وآدم بين الماء والطين. ربي وآدم بين الماء والطين. يا ويل أبرهة ضلت مكيدته، إذ ما يسوق خيولا قاصد الحرم. ربي وآدم بين الماء والطين. ربي وآدم بين الماء والطين. وفي ألم تر ما يشفي الصدور لمن أرى له طمع في علم حليم. ربي وآدم بين الماء والطين. ربي وآدم بين الماء والطين. وعبد المطلب لقاه سائله جماله وهو في نور البيت. ربي وآدم بين الماء والطين. ربي وآدم بين الماء والطين. وقال من بعد ما أولاه مكرمة، حدث نفسك يا مولانا الحر. ربي وآدم بين الماء والطين. ربي وآدم بين الماء والطين. لولا سألت أيما بيت به شرفت آباؤك الغر بين العرب والعجم. ربي وآدم بين الماء والطين. ربي وآدم بين الماء والطين. وقال للبيت رب سوف يحفظه عظيم قومك لا أبغي سوى نعم. الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. وبالكرامات رب يجاوزنا على الصراط بأملاك السماوات. من الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. وبالكرامات أيضا يجالسنا أبو البتول لدى كل الجماعات. من الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أنا نسكن مع نبينا المصطفى من فوق جنات. من الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن جاء ملائكة تعين وردنا سد كرامات. من الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن يحس لنا من فعل أغيارنا سيد وهندات. من الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته المهدي حين أتى ينضم في حزبنا حزب السلامات. من الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن قد ينوب له في هم أصحابه مصر السماوات. من الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن قد يدوم لنا ملقن وردنا في كل ساعات. من الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن المريد له ورد شيخي بلا شك وريبة. شيخي ومن كراماته أن قد يكون لنا ثواب أعظم أسماء العظيمات. إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبة. ومن كراماته غفران زلتنا قبل انتقال إلى دار الإقامات. إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبة. ومن كراماته أن الطريق له يبقى دواما إلى يوم القيامة. إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبة. من غاص في بحره علما ومعرفة يروم عوما فلا يوصى بالحياة. إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبة. فكان حقا علينا قصر همتنا في مدحه إذ به كشف الغمومات. إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبة. الحمد لله رب العالمين على إتمام ذا النظم في عد الكرامات. إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبة. ثم الصلاة على الهادي وسيلتنا وآله المهتدين غر السادات. إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبة. ثم ارضى يا ربي عن أشياخنا الكرماء والمسلمين وموطن المحبات. إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبة. أعوذ بالله. آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. O wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kala ɗo eera, so wonaa tawa ko kanko tan heertina, ko enen e makko fof ndenndi yamiroore. Tawa kadi ko enen boom ɓuri yamireede. Allah kay ene anndi, kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o rewat Allah haa lajal ara tawa ko e laɓɓinde. O wi ko enen ɓuri eeroreede oo ɗoo aaya. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ko enen ɓuri ɗum eeroreede e Nelaaɗo Allah eeroraaɗo ɗum o. Sallallahu alaihi wasallam. Kala. Kala ko annabi o haalda, haade wona e hawaasiiji makko ɗi o heertiniraaɗi, ko enen e makko fof poti e eeraandu ndu. Walla boom eeraandu ndu ɓura huccidde e meɗen gaagaa kanko eeranooɗo o. Nde wonde kanko Allah ene anndi ko e ɗum o woni, Allah ene anndi ko e ɗum o wonata, o yaltata e ɗum. Ko enen ummatu makko o tiinnoto e ko kaaldaɗen ko Qur'aana o, ko Qur'aana men. Kala ko neɗɗo waɗi, omo rennda. Ko wonaa noon rewde mbo Allah. Ay dewal Allah, so a waɗii ɗum, ko aan tan jeyi. So a rewaani, ko rewata e muɗum ko, ko aan tan kadi. So a rewii Allah, ko dañate e mum ko, ko aan tan jeyi. So a rewaani Allah, ko dañat ma e muɗum ko, ko aan tan kadi jeyata. Ɗum noon, rewde daña ɓuri accude goɗɗum dañma. Ko Allah dey wi, mi tagaraani neɗɗo e jinniyanke illa liya'buduni. Kala ko neɗɗo waɗi ga rewde Allah, wona ɗum kam o defa. Ko mankiri en pop enen yumɓe. Ko mankinde ko Allah erorino en yo en mbaɗ ko. Ɗum addani en mankireede. Sinno fof en mbaɗiino ko noddiranoɗen, ko tagireɗen ko, no mbiyaɗen en mbaɗirni. Ko tampaten e aduna ko. Tampa pour haa ñaama. Tampa mbele haa njara. Tampa mbele haa kolta. Tampa mbele haa cafroɗa so a ñawi. Tampa haa mbaɗa tuuyo ma e aduna ngo njiɗɗa waɗde ngo, mbete aɗa daña ko mbaɗirɗa. Ɗum fof Allah lomtotonoma e ɗum, ñammin ma ñaama, tawa a remaani, tawa a yeeyaani, tawa a jannginaani, tawa a aynaani, tawa a awaani. Fof Allah ne deftinino ma ɗum ko adii nde mbiyata aɗa defta ɗum hoore ma. Ko manki fof ko enen mankini. Sinno fof en mankaano, en mbaɗiino Allah wiini, Allah waɗanatno en no fodani en ni. Ko manki ko koy koye men. Ko manki ko noon, yo Allah mankitan en ɗum so laɓɓinde. O wi naane nde njaltaten nde. O wi yimannooɓe ɓe ne kaala haala laawol ngol, huunde karamaati Tijjaaniya. O wi wiya ko innal karamaati ma'a naylil maramaati fi wirdi cheikhi. O wi suri tan ko e laawol ceerno o. Sikke alaa. Daña ko njiɗɗa, daña no njiɗirɗa. O wi teddale fof ngal njiɗɗa teddineede, teddeendi fof nde njiɗɗa wiyeede ko aan teddinira. Ma'a naylil maramaati, e wonde kala muuyaande nde muuyɗa, nde muuyata ɗum tawa Allah gasi gasnude haa cikka ɗum gasnanooma gila muuyaani. O wi ɗum dañoto ko e fii wirdi cheikhi, koye laawol meɗen ngol tongiɗen e mum ngol, ɗum nan ɗen teddule nane laawol he. Kala ko njiɗɗa aduna e laakhara, fii wirdi Seexi. Holko njiɗɗen? Wona o wi, "Wa min karamatihi an la yuhasibana." O wi ene jeyaa e teddale ɗe Allah teddiniri Seexu Tijjaani radiyallahu taala anhu e almuɓɓe makko ɓe. Tawi teddungal ngal o dañiri ɗum ko sabu Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Ene heen an la yuhasibana. O wi nde wonnoo joom defte en mbi, "Man huusiba, uqiba." Allah kam so wiima ar kiisondiren ko mbaɗanno maami ko no pirlitirɗa ɗum, feewata. Junngo ma ngo holko memrunoɗa ɗum? Yitere ma nde holko ndaardunoɗa ɗum? Nofru ma ndu holko keɗorinoɗa ɗum? Ɗemngal ma ngal holko kaaldunoɗa ɗum? Hunuko ma ko holko ñaamirnoɗa ɗum? Reedu ma ndu holko ñaamɗa e muɗum? Farji ma o holko ndesirɗa ɗum? Koyɗe ma ɗe holko njaaruɗa ɗum? Haa laaɓa gila ñande mbattuɗa haqqille haa ñande nduttiɗa e joome. Kala heen ko mbaɗɗa ɗo wona ɗum mbinomi ya waɗ ɗo joñe bannge so gasnaama wiyeɗa ko mbaɗirɗa ɗum. Feewata. O wi man huusiba, uqiba koy. O wi enen almuɓɓe Seexu Tijjaani noon. Ñaagoɗen Allah koy. Yo Allah waɗ en tijjaaniyankooɓe. Kala mbo Allah waɗi tijjaaniyanke, ene heen teddungal ngal Allah teddiniri Seexu Tijjaani tawa rokkiri ɗum ko sabu Nelaaɗo Allah, an la yuhasibana rabbul ibadi. O wi enen kay, ko yawtu tan, so tawi a woni tijjaaniyanke mo tijjaaniyankaagal mum tabitina, ko yawtu tan mbiyeteɗa. Ena e teddale kadi ɗe Allah rokki Seexu Tijjaani radiyallahu taala anhu. Tawi o rokkiri ɗum Seexu Tijjaani ko sabu Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Wa min karamatihi ghufranu zallatina. Eyi, moƴƴi ko hiiri seeɗa. So a waɗi na ƴettatta. Moƴƴi, a jaaraama. Ghufranu zallatina. O wii neɗɗo no jibiniraa ni, so a woni tijjaaniyanke, noon kootirta e joome. O wii tiggu jibinaaɗo hannde araani ne wandana bakkaat. So Allah waɗi en tijjaaniyankooɓe, foofaandu sakkituru tijjaaniyanke, ngasna foofde ndun tan damal foofaandu udde wona a ruttiima to joome. Kala ko pergitinoɗa e Allah, kala ko pergitinoɗa e tagaaɗo koddiiɗo ma, Allah yaafo ma. Hade ndun foofaandu daraade, sabu njaatige ma o Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Hono ghufranu zallatina qabla intiqalin ila daril iqamati. Allah yaafo en mo bonnunoɗa ngesa mum, mo ñoonoɗa tawi tinaani, mo ñamlinoɗa mbasɗa yoɓde, Allah yoɓa ɗum. On natti jogaade haqqe e ma. Allah yaafo mo kanko o tooñnooɗo ma. Ko wanno e ko waɗno ma ko, aan a ruttaama, haqqe natti hakkunde mon, o hettondiri e Allah. Allah yaafo mo ko wanno ɗum ko, ko wanno ma ko Allah defiima. Yo Allah waɗ en tijjaaniyankooɓe. O wi ene jeyaa e teddale ɗe Allah rokki Cheikhu Tijjani radiyallahu taala anhu. Tawi o rokkiri mo ɗum ko sabu Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Wa min karamatihi an qad yujalisuna Abul Batuli lada kullil jama'ati. O wi ene wiyee won e konnguɗi, wonde wiyeede so tawi eɗen mbirda, sen ngari haa e Jawharatul Kamali, Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ene tawde e meɗen e on waktu yaɓere jeeɗiɓiire, won defte mbiyata noon. O wi o ganndo goɗɗo noon wi ko an qad yujalisuna Abul Batuli lada kullil jama'ati. Wona wirdu tan, nde wonde Allah wi, "Inna Allaha ma alladhina taqaw, taqiyullahi ma Allahi haysu ma kana." Wa kullu man kana ma Allahi kana ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. O wi enen kay, kala to jooɗiɗen tan enen tijjaniyankoɓe, ne wonde tijjaniyanke gonɗo tijjaniyanke o ɗo woni fof haqqille makko woni koto Allah e Nelaaɗo Allah. Eɗen gondi e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. So haqqille ma woni e Nelaaɗo Allah tan, Nelaaɗo Allah jooɗotto e maɗa. Ko an qad yujalisuna Abul Batuli ko lada kullil jama'ati, wona to wazifa tan. Ɗum noon yo Allah waɗen tijjaniyankoɓe yettudiɓe ɗon e Nelaaɗo Allah ɓe sallallahu alayhi wa sallam. O wi ene jeyaa e teddale ɗe Allah rokki Cheikh Tijjani radiyallahu taala anhu. Tawa o rokkiri mo ɗum ko sabu Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Wa min karamatihi an qad yanubu lahu fi hammi ashabihi musra samawati. Ɗum jaabi innal karamati ma'a naylil maramati. O wi so Allah waɗi neɗɗo tijjaniyanke haa woni tijjaniyanke, haaju ma fof mo dañƴa ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam daroto o lojjitan ma haaju o, haaju o kala no yiɗo waya. Haaju noon mo Allah lomti, lomtini Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo lomtoma an joom haaju o e soccondirde e haaju o e addude haaju o to mum kañum Allah. Cheikh Tidiane lomtima e haaju o e ƴettude haaju ma o nawa to Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. On haaju de ma taw humtoto. Ɓe mbi humtoto kay. O wi ene jeyaa e teddale ɗe Allah rokki Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Wa min karamatihi anna al murida lahu tujabu da'watuhu fi kulli hajati. Ene jeyaa e teddale ɗe Allah rokki Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Tawi o rokkiri mo ɗe ko sabu Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Tijjaniyanke kala ko duwi, Allah jaaboto du'a o. Ɗum noon ko fi kulli hajati, haaju fof kam gonɗo. So tawi ka tijjaniyanke, sa duwiima, Allah jaaboto. Allah noon jaaborto kono haajiri, wona no njiɗɗa, wona no njiɗirɗa, wona nde njiɗɗa. Allah kam jaaboto. Jaabo. Jaaboranto maane kadi kono njiɗirɗa ni e aduna. Haa njiya, yiye. A yiyaani aan. A jaabante du'a o kam haa yimɓe njiya kaari de ne wakili. Ko wonde tijjaniyanke saɗi. Ɗum noon yo Allah waɗ en ɗum. Ene jeyaa e teddale ɗe Allah rokki Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam So en njooɗiima, eɗen mbirda. Malaykaaji ene mbirdida e men. Sa uujiima, malaykaaji uujo njaadon. Sa bismiima, malaykaaji mbismo njaadon. Sa janngi Faatiha, ɗi njannga Faatiha njaadon. Sa wi astahfirullaha, ɗi mbiya noon njaadon. Sa wi astahfirullaha al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum, ɗi mbiya noon kadi njaadon. O wi: "Wa zikru kullil kirami yuta muridu Tijjani." Ay ko mbirduɗaa ko aan Tijjaniyanke e ɗemngal ma. E malaykaaji 70 000 birdiɗi e maaɗi, ɗi mbirdiɗɗaa ɗi. Baraaji ma aan birduɗo o, e baraaji majji kanji birdiɗi e maaɗi. Kanji fof, ɗi baraaji fof Allah rokku ma ko aan jeyi. Malayka noon duwotaako ko jaabaaka. Annabaaɓe duwotaako ko Allah jaabaaki. Muqaddamu sahiihu duwotaako ko Allah jaabaaki. Ene jogii jiyaaɓe Allah, tawa ni ngonaa ɗiɗo maqamaaji kaalaaɗi. Kono so nduwiima tan, Allah jaaboto, Allah ruttata du'aaw mumen. Ɗum noon, ñaagoɗen Allah tan, yo Allah waɗ en Tijjaaniyankooɓe. O wii laabi ɗi pop kam, o wii: "Kullu tara'iqi qad kanat muwassilatan arbabaha rabbahum rabbus samawati." Kala laawol e laabi waliyaaɓe Allah he, kala heen ngol njagguɗaa, njaggirɗaa no haani jaggireede ni, ne yettin ma aan jagguɗo o faade e joomi. O wii: "Lakinna rabbiya qad a'ta li ba'dihim ma lam yanal ba'duhum." O wii, sebi tawi a ronki faamde dokke waliyaaɓe, teskito dokke annabaaɓe, o fii tilka rusuliya qad faddaltu ba'duhum. O wii, nato tilka rusulu faddalna ba'duhum ala ba'din. Annabaaɓe ɓe, dokke mumen potaani. Waliyaaɓe ɓeen, dokke mumen potaani, ko nii waadi. Annabaaɓe ɓe ɓuri kala ko wonaa annabaaɓe, nulaaɓe ɓe ɓuri annabaaɓe. 25 haalaaɓe Qur'aana ɓe ɓuri heddiiɓe ɓe. Ulul azmi mina rusuli en ɓuri. Waɗi kaddagal keefeero e on sahaa aan ka keefeero. Ne wiyee toon kala kaɓɓuɗo paptel ne woodi, ne wiyee zunnaar, ɗum ɓe mbaɗiranno misaala, ɓe mbiya ɗoon ka keefeero. Ɗum noon, so a nanndikiniima keefeero e ɓornateeri tan, ɗoon ɗa ɓortani ɓornateeri ndi, aan ka keefeero. O wi so ɗum añaama e gorko, mbaɗa pantalon, mbaɗa simis. To debbo kam hankadi, so waɗi ɗum, kala kam ndaarɗo ɗum, kala jiiɗo debbo ne waɗi noon, suuraani gite mum, ndaari on debbo, ndaarki njuurki, aan ndaarɗo o ka naatoyoowo jayngol. Wonaa ɓorniiɗo o kay haala mum alaa. O wi ko gorko ndaarɗo ɗum kay, anndi ko ɗum o waɗi, jippaani gite mum. Fayi. En ndeentoto ɗum, neɗɗo so a woni huunde, yo huunde nde yiye e ma. Haade mbiɗen koko en juulɓe, oto nanndikinoɗen e keefeero. So a nanndikiniima keefeero tan, tan a woni keefeero, sabi firti ko keefeeru ne yooɗ ma. Ko soofi Allah noon, so yooɗiima, Allah yaltat ma. O wi kadi enen ko en ñeemtinooɓe, noon Allah waɗi en. Allah kadi waɗaani en enen yo en ñeemtine. Waɗi noon koko men ko en joornata ɗum haa sikke ne yooɗi saka goɗɗo ñeemtina. So tawi aan aɗa joginoo ko ma, a yii goɗɗo ne jogii ko ma, o woppi ko ma, a tawtoyii ɗum, on kam a hayti ñeemtinde ma, aɗa ñeemtini ɗum. O wi wonaa ko ɗo ngonɗen e Muritani, e yeeso raɓɓiɗinaade. Wonaa ko safalɓe ngonduɗen ɗo. Ene famɗi gooto e men yiya capaato. Ene haddi wudere. Ene waɗi wutte walla ene waɗi kamisa. Capaato boɗeejo ɗum no saɗi yiide mum. Waɗaani melfe, walla ene waɗaani gidiwaar, waɗaani kaddagal capaato, njiya capaato taw wonaa noon wayi. Tawi waɗi ko kaddagal men ɗe biyeteeɗe kaddagal haal pulaar ɗe. Ɗum heewaani yiyeede e safalɓe. En njiyaani kadi tuubaaku ene haddi wudere, ene waɗi kamisa, ene wambi ɓiyum. En njiyaani ɗum, ene muurni kaala, en njiyaani. Kono aɗa yiya e men enen haal pulaar en, enen fulɓe. Njiya waɗa pantalon, waɗa simis, wamba ɓiyum. Eɗen njii ɗum e nder men. O wi ɗum ko ñeemtinde baɗoowo noon o. Aan ka juulɗo. Aɗa jogii kaddagal ma ngal nganndiranoɗaa gila to taani ene njaate en. Ngacca ngal kaddugal. Njooɗeɗaa ko goɗɗo waɗi biiɗo on njiida fedde. Yooɗ ma, wel ma, ɗemngal goɗɗo ngal wona ɗemngal ma. Haa so tawi a jooɗodiima e hoore ma, e hoore ma kaala toon ko ɗemngal goɗɗo o wona ɗemngal mon e koye mon. Sénégal ɓuri heewde. Wolof tan ko. Ɗum ko waasde jaggude diine mum, e waasde kontude ɗemngal mum e jinnaaɓe mum ɓe yalte mum ɓe. Ay diine ma, e ɗemngal ma, e aada ma. So goɗɗum ɓuraniima aada, goɗɗo ɓuraniima aada ma, ɗemngal goɗɗo ɓuraniima ɗemngal ma, diine goɗɗo ɓuraniima diine ma. Aan ka ɓuraaɗo, sibi aan a ƴeewtaaki, kono koye jaasɗi limteteɗaa. Koko enen tan njiyata, ndesa capaato, ngonta capaato haa laaɓa. Ndesa capaato, njibina ɓiɓɓe ma fof ngona safalɓe haa laaɓa. Ɗum ko haal pulaar tan wayata noon. En ƴeewtoto ɗum, ndeentoɗen ɗum. O wii diine ma, a hollat ɗum ɓiye, ɗemngal ma, a jannginat ɗum ɓiye, kaalda ɗum e ɓiye. Ko ngaadironoɗaa Aadama, tawruɗaa taani en ne yumma en njii ɗum ndoni, an ne njiiɗaa ɗum e yumma, a hollat ɗum ɓiye mo jibinɗaa. A hollat ɗum ɗum. O wi enen kadi sukaaɓe yonto hannde. O wi yumma, walla baamma, walla mawne. Aɗa foti nande ko wi, aɗa foti ñeemtinde ɗum ko golloto. Ko Allah dey wi, "Wa bil walidayni ihsanan." O wi ɓiɗɗo, jinnaaɗo ma, hay sinno noon en koddiri ko jinnaaɗo mo wonaa juulɗo, Allah kam wi ko so yamiriima waɗ, tawde ko hakkunde ma e makko aada mon o. Ko wonaa tan ya yeddam. Ɗum de, hoto ɗoofto mo e ɗum. Sarɗi tan, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi", ɗum de salo. Kono noon, "Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan", dawde maɓɓe gese. So wima ɓortu ɗum wona kaddungal men, ƴettu wutte ma o, ƴettu wutte o gonnooɗo aada mon o de, tawde harmaani. O wi enen kadi, aan baaba, aan yumma, keɗoɗen ɗo no moƴƴi. Sa yii kaddagal ngal sariya sali, ngal aada ma sali, ngal yooɗaani, kanko ɓiye omo yaltina ɗum galle, aɗa ndaara aan yumma walla aan baaba, a haɗaani. Aan ko aan ñamminta mo hawa haara, aan yarnata mo, aan woltinta mo, ko aan safrata so rafaama. A yii ɗum, omo waɗa ɗum, yaadaani e diine ma, yaadaani e aada ma, omo yaltina ɗum galle, mbiyeɗaa a ronkanii mo e ɗum. Wonaa goonga, haqqille jaɓaani ka donkuɗo. A ronkaani, wonaani goonga e ma hadde mo. So woni goonga e ma aan neene hadde mo, woni goonga e ma aan baaba hadde mo, onon ɗin ndenduɗon kaɗɗon mo, kanko gooto o foola on, nanndaani e goonga. Te kadi wiyaama, gooto e men fof kam ko gaynaako, yo anndu ɗum. Aan gorko, ka gayninaaɗo joom suudu ma, ka gayninaaɗo ɓiye, aan mawɗo leegal, ka gayninaaɗo galle ma, ka gayninaaɗo leegal ma ngal ngonɗaa mawɗo mum ngal. Aan joom wuro, ka gayninaaɗo leeɗe ɗe, ka gayninaaɗo wuro ma. Aan almaami ko noon. Kala e mooɗon jiiɗo ko Allah sali, haɗaani, ñaawdoy si ɗum de, almaami maani, a yiino kaƴaane waɗee e zamaana ma, aan a haɗaani. Joom wuro maani, a yiino kaƴaane waɗee e zamaana ma, aan a haɗaani. Aɗɗo. Saɗa haɗa noon, yaa taw a waɗata ɗum woni lasli kaɗgol. A hattoto waɗde kaɗa galle ma. A haɗoto aan haa ngasa tawa hade ma wiide aɗa haɗa galle boom. Kaɗa joom suudu ma. So yiyaani ma ko kaɗata mo ko, so a haɗi mo ni heewi o jaɓa. O wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah wi mo to Qur'aana. Wiiɓe kamɓe sahabaaɓe maa ɓe, min dey, ko njamiranmi on ko, ko ɗum njiyoton mboɗo waɗa mi accaani. Ko kaɗanmi on waɗde ko, ko ɗum njiiɗon mboɗo ɗacci mi waɗaani. Sinno fof mi yamirno on huunde, mi waɗaani ndeen huunde, walla kaɗmi on huunde, njiiɗon mboɗo waɗa ndeen huunde. Wooda ko kaalɗon e am, kono kala ko mbiimi on mbiyeɗen ko ɗacce, on meeɗa yiide mboɗo ɓadii saka mboɗo mema. Kala ko mbiimi on mbiyeɗen ko mbaɗe, on meeɗa yiide mboɗo woppi, mi adoto waɗde. Ngaree tinnoɗen koy, fitti ko jamiroowo yo waɗ hade mum yamirde. Kaanɗo hadde yo hatto hade mum hadde. Aan kadi, kaɗaaɗo, accu koy. Aan almuudo, wiide so mi haalii ɓe nanataa. Aan almuudo binndi gannduɗo ɗum koko haɗa. A haɗaani mbiyeɗaa ko haɗ ma hadde walla mbaɗɗaa to nder ma, so mi haɗii ɓe, ɓe ngoppataa, yo mi jaggu hunduko am tan. Allah de wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko lasta alayhim bi musaytirin, aan hoore ma, Nelaaɗo e hoore mum ko noon wiya. Aan ko yamirtan de, kono waawnude haa ɓe nana nde, alaa, ɗum wonaa aan, aan waɗɗi ma ko haalde. Sa haali, waɗaama, koko Allah yamiri waɗa. A haɗi, accaama. Koko Allah haɗi, acca. Oto weltoro aan almuudo. A yamirii, waɗaama. Walla a yamirii, a haɗii, woppaama. A waɗii, a yamirii, waɗaama. Hoto weltoro ɗum koy. Ko a yamirii, ko Allah yamiri. Ko Allah yamiri ɗoftaama. Saɗa welto, weltoro ɗum ɗo Allah ɗoftaama. Nde jamirta noon, ko ma mbaɗa dey. Nde jamirta, ko ma ngoppa dey. A woppinat hoore ma haa laaɓa, haa yimɓe tigi ngannda, haa yimɓe njiya, ngannda aan de ka goppuɗo e haqiiqa. So a wii ɓe ɗaccee tan ɓe ngoppa. A haɗoto tawo kaɗa. A waɗat haa laaɓta aɗa waɗa, njamira. O wi enen rewɓe ne, en tinnoto koy e heddaade e waasde janfaade ko Allah wi ɗum, e ko sariya wi ɗum, e ko joom galle mum yamiri ɗum. O wi ɓiɓɓe addata ɗumen ɓurondirde, wona baabiraaɓe ɓe alaa, ko yummiraaɓe ɓe. Kala yumma ɓurɗo ɗoftaade Allah e nelaaɗo Allah e joom galle, ɓiyum daɗa ɓiɓɓe heddiiɓe ɓe. O wi yumma mo siforaaki noon, ɗum haɗata arsiki dey. Kono ne haɗa ɓiɗɗo o wonde joom barke de, hatta ɓiɗɗo o wonde joom arsiki, kono wonata joom barke. Arsiki e barke jiida. Arsiki wona barke. Barke e arsiki ngona gootum de, gootel heen fof ko baŋŋe mum. So a dañi barke, a dañat yooɗde e gite bannde en. So a yooɗi e gite bannde en, a yooɗat to baŋŋe Allah. So a soofi e gite bannde en, a ɓurat soofde to Allah. O wi enen sukaaɓe, nanen ko jinnaaɓe men kaali, mbaɗen ko ɓe njamiri, ngaccen ko ɓe kaɗi, dañen barke. Kala mo jinnaaɗo mum haalata, wiya, "E, ahe rewate ma de, imma yablughanna indaka al-kibari ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qawlan kariman, wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Ni mbeɗa yaawi. Ɗum ko so tawi bamma haalima ko metti, walla yumma haalima ko metti. Wona an kay aɗa fuɗɗa ko metti, ala. Ko so ɓe mbima ko metti, so ɓe njeeya ɓe natti jogaade wadde wonde e air, ɓe mbatti haalde ko jiiɓi, nde wonde o minhum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama ba'da. Eyyo, so ɓe njettiima ɗo, ɓe mbatti haalde ko rewaani laawol, ko ɗo mbeɗa yaawi ɓe ni. Ɗo ɓe kaalata ko rewi laawol ɗo, kay a haaldaaka taw. Ko so jinnaaɗo ma yehi haa hoore raayi, watti haalde ko rewaani laawol, reento anndu ko Allah haalan ma ko poɗɗa jaabaade mo ndeen. So a watti jiiɓaade o haali ko rewaani laawol. Nde o haalata ko rewi laawol nde kay, ndeen kay Allah wi ko poɗɗa haalande, jaabaade mo ko, aɗa anndani hoore ma. O wi jinnaaɓe tiinnete. Nde wonde kala ko neɗɗo heɓi, ko jinnaaɗo ma woni waasiɗa ma e heɓde ɗum. O wi jinnaaɗo, jinnaaɓe, poode ko jinnaaɓe, kono hay jinnaaɓe kadi potaani. Hay jinnaaɗo biyeteeɗo yummiraaɗo o, e jinnaaɗo biyeteeɗo baabiraaɗo o, ɓe potaani de geɗal ɗo ma. O wi heɓde du'aaw jinnaaɓe ɗiɗo pop, Kono heɓde du'aaw jinnaaɗo debbo ene ɓuri heɓde du'aaw jinnaaɗo gorko. So gooto e maɓɓe tan keɓata du'aaw mum, ƴeew jinnaaɗo, ƴeew du'aaw yumma. O wi, sariya wi, so yumma noddiima, bamma noddiima, tawa ɓe noddide e konngol gootol, kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbiidi Samba. Ɓe mbii nootoyo yumma tawo. So yumma gayni haaju mum e ma, nootoɗa bamma, ni sariya wi. Nde Allah haali, Allah de ene habru ma kabaara yumma e ma, Allah wi yumma wona ko kam sawma e reedu. Bamma sawanima, ko yumma jibinma. Bamma jibinanima tampere wonde jibinde nde ko yumma tini. Nde jibineɗa, nedema nde ko yumma nema. Sa woyi, bamma wiyata yumma e hoore mum, a ƴeewata ɓiye o. Hamalathu ummuhu karhan wa wada'athu karhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. O wi ɗum fof ko yumma. Duuɓi 3 ko yumma tan jeyi, baaba alaa heen ko liggi. Ɗum ko ni sariya wi, ko ngal ɗo geɗal wiya ɗiɗi wiyeede, so ɓe coklema ya nooto ɓe haa ngayna nootoɗa bamma. Ɗum wona bonde needi. Ɗum ko sariya yamiriri ni so ɓe nguuri. Sariya wi so tawi ɓe maayi, yumma e bamma cankima, luttima to Allah. Kamɓe fof eɓe mbadda e baamuule goote. A ari juuraade ɓe, kono a anniyaaki renndinde ɓe duwaaw gooto, miijiɗaa ko gooto e maɓɓe fof njettoɗaa e muuɗum. Calmina, nduwoɗaa, nduwanoɗaa ɗum. Sariya wi so a naati baamuule tan, faa to yumma tawa. Njuuroɗaa yumma. So a gasni juuraade yumma, ɓenna payaa to bamma njuuroɗaa ɗum. So a gasni, so ceerno ma e nayi baamuule, cakkitoroɗaa ceerno ma. Ko yumma e bamma ngoni waasiɗa ma haa ceerno dañ ma. Sinno wanaano yumma woodde, bamma woodi, a woodataano aan saka ceerno wood ma. O wi neɗɗo tiinnoto e diine mum. O wi diine noon nani. Diine ko laawol, diine ko needi, diine ko yankinaade, diine ko heɗaade ko haqqilɓe ngollata e ko haqqilɓe kaalata. Ɗum woni diine. A hulat aan neɗɗo waɗde ko Allah haɗi, kersa nananeede e yiyaneede ko yo ɗaane gite mawɓe yonta e mawɓe hellifaaɓe joom haqqillaaji en. O wi nandi kinaade en e heeferɓe, nawi en haa en ngonti heeferɓe. Ɗum noon, mooloɗen Allah, ñaagoɗen Allah. Mbuuɗi. Salami abdan yadumu ma qad yaqumu mulkun qadim. Ceerno Cheikh wi salla mujibi ala habibi mahi sunubi najlil kirami ridal wahabi ala sahabi sabi siyabi ala dawami. Ceerno Umar o wi Ceerno Mamadou Lamine ari ko salminde. Ari ko salminde galle o e leegal ngal e wuro ngo. Ko fof ene heƴa ɗo e o galle. Ko hoore heƴa ɗo. Sabu so ɗo yettaama, wuro ngo fof yettaama. Ko waɗetee ɗo ko, enen fof ndenndi ɗum. Won yowitiiɓe heen noon. Eɗen njiɗno o wona ɗo ko juuti seeɗa, kono heƴaani. Sabu nganto ɗo ngadoriɗen noon foti wonde. Ɗo ko Njaatigeeɓe, koye Njaatigeeɓe, kono Njaatigeeɓe to haqiiqa ko ɗo. En njettirii ɗum Allah hankadi ne. Eɗen ñaagii tan du'aaw galle o, e ɓesngu galle o, e wuro ngo, e gure juulɓe fof. O hokka en du'aaw. Haade koyɗe makko njettiima ɗo, ko o yettiima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kanko ne, bisimilla makko e nokku he ɗo, ko nokku makko ɗo. Ko nokku makko. Sa arii ɗo, aan bismoto arɓe ɓe. Ko fof ko aan. Bisimilla. Ko aan woni fof. Mbaɗen du'aaw, njaɓen du'aaw, mbiyen amin. Amin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin. Amin. Amin, yo Allah jaɓ. Amin. Yo Allah jaɓan min, jaɓana on. Jaaraama, mbaɗen laawol. Ɗo woni galle amen, galle amen. Alaa mo wi Samba Dembele yon galle amen woni galle amen nani. Yejjitam de ko mbiyami ko. Yejjitami. Sa arani. Alassane. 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 واستر عيوبي وارزق حبيبي نيل المرامي حمدا يدوم ما قد يكون. Cheikh Oumar, galle amen nani ɗo, ndaar tan galle o, galle amen nani ceerno. Ɗo goni galle amen. Ɗo jibinami, ɗo jeeyami. Galle amen nani. مع السلام حمدا يدوم. Ni, min beltima. Ni. Ɗo woni galle amen. ملك قديم لذي الأنام حمدا يدوم ما قد يقوم ملك قديم. O suwan tellaade, tawa seesa heñiran, won tellortonooɗo, won tellortonooɗo. ما قد يقوم ملك قديم. An, o yo ummo ɗon tan nder ceerno men. Tellin. Tellima yehi. O monto o suwa arde. Oɗon waɗa oɗon tukko oɗon. Coppe lawol, coppe lawol. Coppe lawol. Coppe lawol. Fottani fot baɗe. Oɗa, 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 ngare Ceerno, ngare. Mawɗo, nangu suwo. Ko ga. Yo jawɗon fewte, ene faami. Hey, ummene, ɗum caggal. Mawɓe tan yo ngar. Ɓarma kan han ɗo. حمدا يدوم ما قد يقوم ملك قديم. على حبيبي. Moussa. Moussa nanga. Moussa. Ceerno Mamadou Lamine, mi salminiima. Bisimilla. Bisimilla. Mboɗo welti e nanallaaji ma. E ko nganndi heen. Mboɗo ñaagi Allah yo Allah juutnu ɗum. Alliyankaagal ngal ngonɗa e dow ngal. O wi alliyankaagal ngal ngonɗa e dow mum ngal yo Allah juutnu ɗum. Allah juutnu ɗum. Yo Allah juutnu ɗum. Ɓe kaalanta ɓeen. O wi ɓe kaalanta ɓeen. Yo Allah rokku ɗum ɓerɗe nanooje. Yo Allah rokku ɓe ɓerɗe nanooje. E noppi jaɓooji. E noppi jaɓooji. E terɗe gollooje. E terɗe kadi gollooje. Rokku ɓe noppi nanooji. Yo Allah rokku haalanteeɓe ɓe noppi nanooji. E terɗe gollorɗe. E terɗe gollooje. Terɗe. E ɓerɗe jaɓooje. Ɓerɗe jaɓooje. Ɓerɗe jaɓooje. Min mbeltiima e golle ma. O wi ɓe mbeltii e garal ma heen. Nde wonnoo ɓe nanay ma nanallaaji moƴƴi. O wi nde wonnoo eɓe nanay ma nanallaaji moƴƴi. Ɗum waɗi giɗgol am no mawni e ma no feewi. Ɗum waɗi giɗgol makko ene mawni e ma no feewi. Kala mo njii ɗum tan namnata affaire ma. O wi kala mo yii omo namno ɗum alhaali maɗa. Seeraani e namnaade alhaali ma. Seeraani e namnaade alhaali ma. Juutnu balɗe, moƴƴina battane. Yo Allah noon juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe. Allah ɓeydu dañal, ɓeydu baawal. Yo Allah ɓeydu dañal, ɓeyda baawal. Ɓeydu kawral hakkunde ma e banndiraaɓe. Ɓeyda kawral hakkunde ma e juulɓe ɓe, banndiraaɓe ɓe. Rokku noon noppi nanooji kaalata ko. O wi yo Allah rokku juulɓe ɓe ne noppi nanooji ko kaalata ko. Ɓerɗe jaɓooje. E ɓerɗe jaɓooje. E terɗe gollooje. E terɗe gollooje. Bi jaahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ceerno ari ko salminde. Ceerno Umar wi Ceerno ari ko salminde. E juuraade on. E juuraade on. E ñaagaade on duwaaw. E ñaagaade on duwaaw. Sabu geɗe ɗe Allah rokki on. O wi sabu. Geɗe ɗe Allah rokki on. Geɗe ɗe Allah rokki on. No nguurduɗon. No nguurduɗon. On ngoni almuɓɓe. On ngoni almuɓɓe. On njogiima lislaam o. On njogiima lislaam o. Hokki on pooye moƴƴe. Hokki on ne pooye moƴƴe. Hokki on balɗe juutɗe. Hokki on balɗe juutɗe. Haa yettiima o ñalawma hannde. Haa yettiima oo ɗoo ñalawma hannde. Alaa keccuɗo ma ɗo. Alaa keccuɗo ma ɗo. Taw ko gorko. Taw ko gorko. Alhamdulillahi. O wi alhamdulillahi. Ka moƴƴo. Ka moƴƴo. Jiɗɗo moƴƴuɓe. Jiɗɗo moƴƴuɓe. Galle o fof. Galle o fof. Woni moƴƴo. Woni moƴƴo. Yiɗi moƴƴuɓe. Yiɗi moƴƴuɓe. Kala moƴƴo garɗo ɗo. Kala moƴƴo garɗo ɗo. Yiɗi ko yettaade ma. Yiɗi ko yettaade ma. Kanko ne o ari ko yettaade ma. O wi kanko ne o ari ko yettaade ma. E salminde ma. E salminde ma. E juuraade ma. E juuraade ma. Moƴƴere Allah fof. Moƴƴere Allah fof. Nde Allah totti mo nde. Nde Allah totti mo nde. Omo ñaagi on duwaaw. Omo ñaagi on duwaaw. Nde Allah ɓeydata. Nde Allah ɓeydata ɗum. Ɗum woni koyɗe makko. Ɗum woni koyɗe makko. Ɗum woni yaadu makko. Ɗum woni yaadu makko. Fof noon. Fof noon. O ari. Ɗo mon ɗo. Ɗo mon ɗo. Nde wonde noon. Nde wonde noon. Koko ñawli. Koko ñawli. Ko jooni umma. Ko jooni umma. Galle Mouhamadoul Habib en. Galle Ceerno Mouhamadoul Habib en tan. Caggal njaatigeeɓe. Caggal njaatigeeɓe. Ko an woni ɗimmo. Ko aan woni ɗimmo. Sinno wonaa. Sinno wonaa. Ɗum koko wirtetee. Ɗum koko wirtetee. Hannde ko aan woni mawɗo. Hannde ko aan woni mawɗo. So a yettaama. So a yettaama. Minen fof min njettaama. Minen fof min njettaama. Kono noon. Kono noon. Ceerno Mouhamadou Lamine. Ceerno Mouhamadou Lamine. O ko moƴƴo. Oo ɗo ceerno ko moƴƴo. O ko moƴƴo. O ko moƴƴo. Mi yii ko nan ɗo. Mi yii ko nan ɗo. Ko moƴƴo. Hannde ko nayeejo. Hannde ko nayeejo. Kono rewi ko caggal makko. Kono rewi ko caggal makko. Afo makko. Afo makko. Kanko oo ɗo. Kanko oo ɗo. Waawaa waɗande mo. Waawaa waɗande mo. Ko miñi ko o waɗani mo ko. Haa ɓe keɓi ɗo ɓe keɓi ɗo. Haa ɓe keɓi ɗo ɓe keɓi ɗo. Ngesa maɓɓe ko ngoota. Ngesa maɓɓe ko ngoota. Ɓe peccaaki. Ɓe peccaaki. Ɓesngu maɓɓe fof. Ɓesngu maɓɓe fof. Allah ne waɗi ɗum noon. Allah ne waɗi ɗum noon. Min ñaagiima duwaaw. Min ñaagiima duwaaw. Nde Allah jokkata. Nde Allah jokkata. Moƴƴere. Moƴƴere. Nde waɗi. Nde waɗi. E galle he. E galle he nde. Ceerno Njaay Baabaaɓe. Ceerno Njaay Baabaaɓe. Ƴiiƴam mum ɗo. Ƴiiƴam mum ɗo. Ko kamɓe. O weli Ceerno Umar wini en, min calmini, min njuuriima mawɗo. O wi kadi min nduwiima. Battane moƴƴe. Balɗe kay njuuti. O wi ko juulɗo rokkateno weltane e weltoro fof, ɓe mbi a rokkaama. Ko juulɗo rokkanno to bannge muɗum fof kadi anne a rokki. O wi minen noon min ngari ko salminde e juuraade e ñaagaade Allah. No Allah waɗi on ni, e no waɗirani on ni. Nde Allah waɗiranta noon juulɓe fof, waɗirana min minen ne noon. No Allah waɗirani on ni, waɗirana noon juulɓe fof. Minen ne kadi waɗirana min noon. Allah rokka min, ndaaɓon min. Allah rokka lislaam, ndaaɓon lislaam. Ɗum min ñaagi du'aaw. Minen ne kadi emin ñaagi ma du'aaw. Nde Allah rokkata min himme amen e lislaam. Kala ko wonaa lislaam, Allah rokki min. Kala ko wonaa tan himme amen, emin njawi lislaam. Ko heddi ko kala kam ko neɗɗo ene dañanno, Allah rokki min. Ɗum noon emin njiɗi duwaneede, Allah ɓeydan min ɗum. Allah rokka min haalirde Allah. Allah rokka min gollirde tan sabi Allah. Allah rokka min haaldirande yim juulɓe sabi Allah. Allah rokka min gollirande juulɓe tan sabi Allah. Hay so yiyaama ko wonaa ɗum, tawa Allah kam ene anndi. To Allah yiyata to nder ɓerɗe, tawa ko ɗum tan woni toon. Hay so feeñanii yimɓe ɓe, ko wonaa Allah o yahata ko, ko wonaa Allah. Tawa Allah kam ne humpiti, aan kam golloowo e Allah, Allah ma ne humpiti to ɓernde ma ko Allah tan golloriɗa. Allah kadi waɗa. Tawa ko lislaam tan woni haaju amen. Tawa kala ko wonaa lislaam wonata haaju amen. Nde wonnoo kala ko Allah rokki min gaagaa lislaam o tawi koye aduna. Ɗum ene dañaa, ko dañaa ko kadi ene yondina. O wi fof o noon, o duwaaw fof kono ma ɗo ɓe ngaddi duwanoɗaa ɓe Allah jaafnori ɓe ni. O wi neɗɗo so woni mawɗo, woni juulɗo, woni moƴƴo, woni tijjaaniyanke, Allah juutni balɗe mum. Koye duwotooɓe duwaaw jaabe jeeya. O wi ɗum tan ɓe pawti e haala Ceerno Umar he. Ceerno Umar en njetti Allah, en njetti ɗum. O wi Ceerno Umar eɓe njetta Allah, eɓe njetta ɗum. Kala moƴƴo naatɗo wuro ngo. Kala moƴƴo naatɗo wuro ngo. O yettoto ɗum. O yettoto ɗum. O teddina ɗum. O teddina ɗum. O duusa ɗum. O duusa ɗum. Haa ɓe mbaynondira. Haa ɓe mbaynondira. Ɗum ko golle ɗe Allah rokki mo ɗe. Ɗum ko golle ɗe Allah rokki mo tan. Ñaagani Allah ɓeydu ɗum. Ñaago Allah yo Allah ɓeydu ɗum e makko. Oɗon faate Salatul Fatiha laabi tati. O wi janngon Fatiha, Salatul Fatiha laabi tati. Ya Latifu laabi jeenayi. Ya Latifu laabi jeenayi. Ayatal Kursi laawol. Ayatal Kursi laawol. Allah fewnu rokka en battane. Yo Allah Amin ya rabbal fewnu en rokka en battane. Amin, amin, amin. Fewnu rokka en battane. Amin. Yo Allah fewnu en rokka en battane moƴƴe. Amin. Yaafo en kala golleeji bonɗi. Yo Allah yaafo en kala golleeji bonɗi ɗi pergitiɗen. Rokka en moƴƴere. Rokka en moƴƴere. Waɗa en yiɗaande mum. Waɗa en e yiɗaande mum nde. Amin ya rabbal. Kala ko njiɗɗen. Kala ko njiɗɗen. Yo waɗan en. Yo waɗan en. Kala ko ngañɗen. Kala ko ngañɗen. Yo haɗ en. Amin ya rabbal. Yo haɗ en. Jaayi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naɓen du'aaw. حمدا يدوم يقوم ملك قديم. Ceerno Cheikh ina hafizi كيد الغالي واجعل مغيثي شر اللئام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملك القديم. Ceerno Cheikh يا ربي أبغي غفران زيغي وحسن سوغي حلو الكلام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملك قديم. آمين. يغفر ذنوبي. آمين. واستر عيوبي. ليل الغرام. حمدا يدوم. آمين. على مريد خير المراد مع سلامي حمدا يدوم ما قد يقوم القديم. على صحابي ذوي المتاب رضا الوهاب. Ceerno Masule. على دوام حمدا يدوم ما قد يقوم ملك رب السلام يوم الإدام حسن الختام اسم النظام نيل المرام من ذي الأنام بمع اهتمام صلى مجيبي على حبيبي ماحي الذنوب نجل الكرام صلى مجيبي على حبيبي ماحي الذنوب نجل الكرام. Kanko ne ko heɓanno e juulɓe, o heɓa e mooɗon. Ɗum addi mo. Kono eɗen nganndi oɗo sahaa ina waɗi ngantu. Enen fof ne kadi eɗen njaɓi ngantu o. Ɗum noon, Allah jaaraama. Ceerno jaaraama. Ceerno ɓe mbii, eɓe mbiima bisimilla maaɗa. To ɓerɗe maɓɓe, e to galleeji to, e tijaaniya maɓɓe, e liimaanu maɓɓe, e lislaam maɓɓe, e lihsaan maɓɓe. Worɓe ɓe fof, e rewɓe ɓe fof, ina ndenndi, eɓe ñaagii duwaawu. Eɓe njogiino kadi ɓesnguuji ɗi Allah udditi. Ko dañi ko, juulɓe ɓe fof ina kuutoroo. jogii ɗum. O wi so Sharif ari, so ɓe naamnaama daabeeje maɓɓe, eɓe njogii, ɓe mbaɗa heen. Hokku dadam. So seeremɓe ngari, so ɓe naamnaama, gabe caggal, ɓe totta ɗumen daabeeje. Emin ñaagii Allah. Yo Allah uddita, ɓeyda wuro ngo fof, e aduna o fof. الباسط الأرض ذي رفع السماوات. ثم الصلاة على الهادي وتابعه والأنبياء وعلى كل الوسيلات. إن الكرامات مع المرامات بشيخ بلا شك وريبات. فوز لآخذه حقا ومسكنه يوم القيامة من أهل المحلات. فوق الولايات أقطابا وخيرهم شيخي أبو الفيض مفتاح الولايات. أعطاه رب الورى ما لم ينل أحد من الأكابر. Ƴeewa téléphone. ولا آت. Wona téléphone. Ngal laalgal téléphone. وورده مطهر قلب المحب. Wona téléphone. Abias Bol. فعدنا رب من أهل المحبات. وورد شيخي أتى فوزا لآخذه. فعدنا رب من أهل المفازات. منور مكرم من كان وارده. فعدنا رب من أهل الكرامات. فوز مبين وإكرام ومعرفة حظوا بها فلهم أهل المقامات. تمحى وتعفى ذنوب زلة له. فآتنا ربنا عفو المزلات. له المقامات عند الله لم يرها أحد سوى المصطفى خير البريات. وكم مواهب يؤتيها معجلة للخلق من أجله رب السماوات. شيخي هو شمس أشياخ كواكبها يظهرن أنوارها وسط الجنات. من عاش في عصره ما كان تابعه فعده غاب من ربع العبادات. لو أن رب الورى سر طريق يرى لسابه أخذه سبع نجيبات. ورد كريم عزيز نافع سعاد. ورد كريم عزيز نافع سعاد. سبيل وصل إلى كل الفتوحات. كم نال فتحا عميما سافها أجلا. مريد شيخي أبي كل الفيوضات. من عد في حزبه قد عد في سعد. إن لم يكن آمنا سوى العقوبات. أصل المريدين والأولاد وابنهم، ضمان خير الورى فيهم وزوجات. إن لم يكن منهم بعد لسيدنا، أجارنا ربنا من بعد سادات. إذ بعدهم يخلد الإنسان في سعر، فارزق لنا حبهم يا ذا الوجودات. كل الطرائق قد كانت موصلة أربابها ربهم رب السماوات. تجاني، شاذلي، جيلاني وخيرهم، قد أوردوا حزبهم ورد السعادات. لكن ربي قد أعطى لبعضهم ما لم ينل بعضهم، فافهم الكرامات. في تلك الرسل يا قد فضلت بعضهم، ما يفلح الناس أن الفضل قسمات. قد حاز أكثرها بل كلها صغاتي، وسيدي شيخنا شيخ البريات. وسيدي شيخنا شيخ البريات. وسيدي شيخنا شيخ البريات. يا ربنا، ربنا، هب لي مودته والمسلمين أيا من رب حالات. يا طالب الورد فاستغفر مقاصده وشرطه فاحفظنها كل أوقات. شروط ذا الورد فوق العشرتين أتت، قد نال عاملها كل المرادات. أهمها كلها ألا تجامعه أوراد الأشياخ أصحاب الولايات. ولن تزور وليا غيرنا أبدا، ولن تديره طول المعيشات. وخير ذي مثبتا في كتب سادتنا، جزاهم ربنا خير المجازات. ومن كرامات شيخي يوم موتتنا، ألا شعور لنا بالموت سعادات. ومن كراماته مختار يحضرنا في الموت والسول، هذا خير خيرات. ومن كراماته رب يجاوزنا على صراط بأملاك السماوات. ومن كراماته ألا نرى أبدا حر القيامات إن شد المخوفات. ومن كراماته ألا يحاسبنا رب عباد فذا أهل الكرامات. ومن كراماته.